محمد في البيان حمدا لمن أتقانا من كاتب شرنا شيخي صلى عليه الكريم لي ولوالدي والأشياخنا ولمن حضر مجلسنا ولمن أوصانا بالدعاء اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما ينبغي أن تصلي عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. caggal yettude Allah e julde afakodda gorko goto fitande leñol won Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Emin mbi on jammi kisal ummarade jeyɗo jammi kisal yo wona mon, ko jammi kisal ummarade jeyɗo jammi kisal wona amin. Amin ya rabbi. Jeyɗo jammi kisal yo Allah rokku en jammi kisal hanganden koni nafoore jammi kisal ngam yidde men e nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. En garte yewtere men wiiten wattu hakkille ɗo e tele men tele bedda so yi ha woni aljuma waktuji 15 kikiɗe woni 3 heures. han noon yewtere men nawiri ko faati e jaabuli ko faati e ɗeɗo namde ɗi musidɓe men gadde men yoga e namde ɗe Allah ganduɗa hoorema feccenen yen jaabu hen foof so Allah jaaɓi inchallah jaaboɗen so hawre welede Allah. namdal men garwanigal ko ceerno Ahmadou Ba to Silla gonɗo ɗo hande to Nouakchott Jeera capital. o wi omo namdi holko woni hulde Allah, neɗɗo kulɗo Allah hol sifa mo jogoto. ɗum woni namdal makko garwanigal ngal. namdal makko ɗimmoygal holko woni carɗeji tubaboy caggal nde ganduɗa hulani Allah, holno duttortoɗa ha mbawa hulde Allah, ko ɗum woni namde makko. eɗen mbiyamo machallah o namdima namde gonɗo lasli ko wiyete namde. ko ardi fof wiyete hulde Allah, neɗɗo sahaji ene expliquane ko wiyete hulde Allah, haw yejjite ga temmo namdino sababu explication hewde kulde Allah ko ni, kulde Allah ni, kulde Allah ko ni. kono hulde Allah fawi tan koye aya qur'ana mo Allah rokki en wama atakum rasul fa khuzuhu wama nahakum anhu fantahu. kala ko nelaɗo Allah nangin on nangue, kala ko nelaɗo Allah woppini on goppe. kala nangude ko nelaɗo Allah woppini ɗum hulani Allah, kala goppude kadi ko nelaɗo Allah nangini ɗum hulani Allah. Imamul Junaydiyu o namdanomo holko woni hulde Allah. o wi hulde Allah ko Allah teskoma to foti yidema, Allah hattoma to fotani yidema. wadde so tawi Allah ene teskoma to foti yidema aɗa huuli Allah, so Allah ne hattoma to fotani yidema aɗa huuli Allah. kono aɗa huuli Allah aɗa nanga ko Allah hadma, aɗa huuli Allah aɗa woppa ko Allah yamiri, deka an a hulani Allah wona gongo. saɗa huuli Allah saɗa huuli Allah pees hoorema meta aɗa nangi ko nanguineɗa, walla a nangani ko nanguineɗa, ka goppuɗo ko nanguineɗa. ko ɗum woni hulde Allah. explication muɗum ene heewi, kono so tawi en ɓenni ɗo tan ma jomum faama. kala to Allah foti yidema yima ɗon ka kulde Allah, kala to Allah fotani yidema wasde yidema ɗon ka kulde Allah. gasi tawi noon ko sharɗeji tubabu e ɗo namdi. sharɗeji tubabu waɗi ko pecce tati. ko ardi foof an tubowo ko an nadamu ala ma fata, on sa anni woni nimsa e gueɗe bonde ɓennirɗoma mbiya so hakkille mo joguimi hande o ko kam mo joguinomi hanki, mi jogota ko ɓernde bonde joguinomi hanki nde. so tawi mo jogui gandal mo joguino gandal hanki no jogorimi gandal hande ni, mi jogota ko comportement bonɗo mo joguinomi hanki o. so tawi mo joguino haqqille mboɗo yanana komi maayo, somi maayi min tan e kabram, mi jogota ko sifa mo joguinomi. ko ɗum woni an nadamu ala ma fata, nimsa ɓernde bonde no joguinoɗa hanki ko adi hande. nimsa comportement mo joguinoɗa hanki ko adi hande. nimsa yimɓe ɓe gaybinta eɓe ñohata e penala ɗe penata hanki ko adi hande. ɗum woni annadamu ala ma fate. nimsa eko golle ɗe gollanaɗa hanki, mbiya sinno ko hande wonno e gandalam, sinno ko hande wonno e haqqillantagalam, mi gollata golle ɗe gollunomi hanki, mi jogata comportement mo joguinomi hanki. ko ɗum woni nimsude. kono so tawi noon aɗa wawno a natti wawde wi mi ruttima e Allah, ala a ruttake Allah, ka duttinaɗo e Allah, ndeke ɗum wona ko wiyete tuubde. ɗum woni sharɗi garwanijo alay saago nimsa e golle bonde, ɓernde bonde, comportement bonɗo, koltu bongu, haasidagal bongal, ñoore bonde, fenane bonde, zina bonɗo. on saaha nimsa mbiya so hande wonno mi watta. ɗum woni garwanijo. ko ɗimmijo o kadi anniyoɗa niyoto no anniyo Allah ya uuda fima bagi min umrihi. ay fenane nde o andi ene boni gila hanki, ñoore nde o andi ne boni, zina mo andi ne boni, guyka ko andi ne boni, ɓernde bonde nde o andi hankadi ene boni. o anniyo hankadi e nder ɓernde makko o wonta ruttade en ha yawmal qiyamati, hankadi ko ɗum o signata e nder dossier ji makko. min de haasidade mi neɗɗo mi woppi, min de ñoore mi woppi, min de zina mi woppi, min de mes mi woppi, min de har mi woppi, min de pacal mi woppi, min de kala gueɗe bonde mi woppi. ko ɗum woni mi suratno ka mi watti surade mi woppi. ɗum woni anniyoɗa kadi a wonta ruttade e ɗeɗon gueɗe.
woni sarɗe ɗimmijo sarɗe tarbijo wa an yatruka al ma'asiyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha ay nde woppata ko wiite gofol ngol e saha mo ñiibde e gofol ngol wona saha makkude ala ko saha nde o ñiibde e gofol ngol so dokki yeru so tawi neɗɗo ko garnoɗo e galle omo ɗamini wujjude e galle he o watta ɗum salminago o itta guyka ka so tawi won debbo mo ervono pour yidde fijjude e muɗum o waylita garal o noddirno debbo o ko alhaali cheyban o watta alhaali Allah so yettima ɓe kalda ɓe jewta taw ko haala Allah inalaɗo muɗum o sorta cheyban o ɗum woni in kana mutalabbisan biha so tawi ko cigarette o jogui on waɗi hunuko makko omo yiilo almeɗe o siftori cigarette moƴƴani Allah wi wala tulqu bi aydikum ila tahlukati ayi o wasa o werlo kuɗol ngol o wasa yiilade ko wiyete almeɗe o so tawi ko sangara o jogui sangara mo jogui o ko butel omo yiilo ko udditiri butel o ronki dañde haqqille makko arti wonde sangara ene harmi woppa ko wiyete butel o so tawi won habaru mo adduno e neɗɗo pour yidde ñoode goɗɗo mo Allah wiyata ya ayyuhalladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin ay so tawi neɗɗo aɗa addani neɗɗo habaru siftorɗa ndeke Allah wi ko kala gaddowo habaru janano ko naafigo ko fasigo so maayi ay ko caɗele mum kañum hoore mum wadde an paama oɗon habaru mo gaddunɗa motta mbatta salminago mbatta yewtere hoorema gaddanamo cuuɗini e nder ma gaddanamo ayibaji ma on saha daɗa eko kalnoɗa ko ɗum woni in kana mutalabbisan biha ko ɗum woni sarɗeji tubaboyi sarɗeji tubaboyi ko nimsude sarɗeji tubaboyi ko anniyade mi ruttota ko e bonande mbaɗannomi sarɗeji tubaboyi ko woppude bonande nde e heure mo mbaɗannoɗa ko wiyete bonande nde ɗum woni ceerno ahmad namde maɗe gorko goto wiye ahmadou boul diong to lixeɓe gonɗo to noidib o namdimo holko woni farillaji ko wiyete sallik farillaji sallik ko jeeɗiɗi ko ardi foof an calliktoɗo ma anniyoɗa wona goho loota yeeso ngo yeeso ngo tuggoto koye fuɗɗirde leebre ha less ƴakkirɗi ma ɗum woni juutendi ko wiyete yeeso ndeke sa mankini ɗo sa fuɗɗirimo ɗo sallik ma wonani timmuɗo so tawi a haaɗi ɗo sallik ma wonani timmuɗo alay saago puɗɗoɗa an debbo to misore haaɗat alay saago puɗɗoɗa an gorko to corfi ɗi puɗɗorto ɗo fuɗɗoto sa joom telede sa wona joom telede foof ko ɗo sallik ma fuɗɗoto ha yetto ƴakkirɗi less waare ma ɗum woni juutedi ndi jaajendi ndi ko ummorade ubre nofuru ha yetto ubre nofuru ɗum woni jaajendi kono wadde ni tan kelle haqqillaji nare ma keddo ɗum wonani ko wiyete timmugol salliga wadde a faami woni farillaji ɗiɗi farilla tata ɓiijo o ko wadde juuɗe tuggi ko wiyete enen mbiyata sammere junngo ha yetto folon o wawa nadde e nder hen jalta e luural kaalagal ngal ɗum ko farilla mbaɗa noon ko wiyete ñaamo ngo woni tati mbaɗa e hoore nde to kannoɗa ɗo ƴettinoɗa nane ay ƴettita ɗum kadi ha yettoyo ko wiyete less to haɗirde sukunu enen mbiyata geenol ɗum kadi jeeya koye farillaji salliga woni nawde premier mo retour o ala hen so tawi gasni koyɗe ɗe ha yetto kolɓuli tugui feɗenuma koddaru ha yetto kolɓuli ɗum kadi ko farilla saɗa salligo o keñoɗa e salligo ma ƴetta tama mbatta hakkille eko o calliktoɗa ko ɗum kadi ko farilla so tawi a waɗe yeeso ma ndiyam ndewna hen junggo ko ɗum ko farilla a waɗe koyɗe ndewna hen junggo ko farilla ɗum woni kalto ndiyam rewi junggo rewa ɗon woni farillaji ɗi koɗi jeeɗiɗi anniyade wadde e yeeso wadde e juuɗe wadde e hoore wadde e koyɗe yiggude e heñade ko ɗum woni farillaji sallike mi salminima seydi diong bandiraɗo debbo biteɗo aissatou ahmadou sy mo ligseɓe madame gadio couture obama saɗa jogui ko ñorte gara madame gadio couture ɗum noon o wi kanko omo namdi farillaji ko wiyete longal farillaji longal farilla e longal farilla woni longal janaba e longal fiileyru e longal ko wiyete nifas woni debbo jibinɗo mete ko gotum walla ala wona gotum ko ɗen o namdi ko ardi foof longal farilla waɗi ko farillaji e ko wiyete nayyi ko ardi foof anniyade an lottoɗo farilla o ɓannuma ndu fof leppa ɗum ko farilla an lottoɗo farilla o kadi jigga ɓandu ndu foof ɗum ko farilla on saaha keñoɗa eko lotorɗa ko ɗum woni ko wiyete farilla anniyade e ɓandu fof leppude e yiggude on saaha kadi e heñade eko lotto farilla ko ɗiɗum woni nayyi ɗum woni farillaji longal kala debbo lottoɗo fiileyru kono lotorto janaba ni kala lottoɗo janaba kono lotorto so tawi o jibini ni
ɗum so tawi o jibini debbo jibini ƴiƴam mum dartima no lootorto ni ko noon joom janaba lootorto ko noon joom fiileyri lootorto ko noon jaahowo juma lootorto ko noon mayɗo lootirte ko noon garɗo tuubde lootirte so tawi goto men fof ene looto noon anniya holko lonni ɗum mete ko janaba mete ko fiileyri mete ko nifas mete ko holɗum ko anniyaji ɗi ceertata kono loongal juma e lodde keddiɗi fof koɗo gotum heedongal ga ko sunna ɗeeto ko farilla ɗum woni sokhna Aissata madame Gadji namdiɗo sokhna Rahma Kane woni Elkat Rahma Kane debbo mo kiifa gonɗo ɗo e nder Nouakchott o namdi ko gurnam nelaɗo Mouhammad sallllahu alayhi wa sallam no foti duuɓi nelaɗo Allah wuuri ko duuɓi 63 duuɓi 53 nelaɗo Allah o wuuri ko wiyete Makka duuɓi 10 o wuuri ko Madina wadde 53 e 10 wonata ko duuɓi 63 wadde ceeri cheikh wi aqama bi makkati miqdara najjin ala da'wal abid ila salami wadde miqdara najjin nun ne rokkuma 55 jim ne rokkuma 3 woni 53 kono qad ikhtara al madinata khayru darin wa asrun kana fiha bil muqami o subima Madina o waɗi galle cakkirɗo e nder gurnam makko woni toon duuɓi 10 ɗum woni gurnam nelaɗo sallallahu alaihi wasallam amma noon o namdima kadi yummum nelaɗo Allah holno wiyete yummum nelaɗo Allah wiyete ko Amina debbo mo ganduɗa ko moƴƴo debbo mo ganduɗa ko newiɗo khayru nisa'il arabi aminatun ummu nabi atat bi durrin ajabi ahlan lahu wa marhaba o woni yummum nelaɗo Allah wuuri ko duuɓi 53 wa ashat ummu khayril alamina bila naksin wala zaydin bilami sa ustane ɓeydani yummum nelaɗo Allah wuuri ko duuɓi 53 ɗum woni gurnam yummum nelaɗo Allah ne nelaɗo Allah nde yummum nelaɗo Allah mayata nelaɗo Allah ne yaare duuɓi 6 yummum nelaɗo Allah maayi ko nokku no wiye Abwa yummum nelaɗo Allah o natiri hoɗande mana ina wiyata o resira ko duuɓi 16 yummum nelaɗo Allah ala ɓiɗɗo so wona nelaɗo Allah walam yujad aminata walidun siwa waqil anami alal asami wa zara al mustafa umman bi Abwa bi alf muqanna in zatil hizami wadde ko nokku no wiye Abwa hakkude Makka e Madina ko ɗon yummum nelaɗo Allah leli kanko yummum nelaɗo Allah o wurde bamum nelaɗo Allah ko duuɓi 7 o wurti caggal bamum nelaɗo Allah ko duuɓi 7 saabu o wuuri ko duuɓi 53 duuɓi 53 sa itti hen duuɓi 7 ɗi wuuri caggal bamum nelaɗo Allah o heddere ko duuɓi 23 e nder duuɓi 23 itti hen duuɓi 7 ɗi o wuurde bamum nelaɗo Allah heddere duuɓi 16 kanko yummum nelaɗo Mouhammad sallllahu alayhi wa sallam amma no bamum nelaɗo Allah wuuri ko duuɓi 25 wa umru abihi Abdoullahi kahun wa qila kahun ala qawlil mudami bamum nelaɗo Allah wuuri ko duuɓi 25 wiyama ala ko duuɓi 27 kono ceeri cheikh wi wa qila kahun ala qawlil mudami ko konngol ngol ganduɗa ko ene yeeba ko championnat Sine ɓayani no fewi ɓuuri nanguede kam gonga bamum nelaɗo Allah wuuri ko duuɓi 25 ɗum woni bamum nelaɗo Allah wuuri bamum nelaɗo Allah ubba ko Madina omo yahanno Sham somo yaade o mummi Makka omo yaha Sham somo yaade o wari ha Madina o rafi nanguimo woppanimo hawmayi o ubba Madina ɗon kanko bamum nelaɗo Allah on saaha yummum nelaɗo Allah in ƴetti reedu nelaɗo Allah ene woni reedu yummum lebbi 2 ene yaare e nder reedu yummum ko witte lebbi 2 kanko bamum nelaɗo Allah holko wonno meccal makko ko commerce o wonno kanko bamum nelaɗo Mouhammad kadi noon kazali abihi la waladu siwahu bamma ko ala ɓiɗɗo sowona kanko nelaɗo Mouhammad sallllahu alayhi wa sallam kadi bamum nelaɗo Allah nde na waɗata galle tomo yaare duuɓi 16 Alhaji Malik wi wa haza izzaka Abdoullahi Seydina Hadwan on saaha kanko Abdoullahi bamum nelaɗo Allah omo yaare ko wiyete duuɓi 16 Hadwan ha to mo rokkuma 6 del no rokkuma 4 mbaɗa 8 plus ganarma 4 plus 8 rokkama ko 12 waw rokkuma 6 plus 12 rokkama ko 18 wadde ko 18 ans bamum nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam natiri ko wiyete hoɗande amma noon ɓesgu nelaɗo Allah yummum nelaɗo Allah no foti ɓesgu jogui nelaɗo Allah jogui gandarma ko ɓiɓɓe jeeɗiɗo biteɗo Zeynabu e Ummu Kalsum e Ruqiya e Fatimu gandarma biteɗo Abdoullahi o jogui ko worɓe 3 e rewɓe 4 no pamirten tan worɓe 3 e rewɓe 4 o jogui ko Alqasim e Abdoullahi e Ibrahima ɓe goni worɓe ɓe o jogui Ummu Kalsum e Ruqiya e Fatimu gandarma e Ummu Kalsum e Ruqiya e Fatimu e Zeynabu ɓeɗo goni ɓiɓɓe nelaɗo Allah ko wiyete rewɓe ɓe kono noon ɓiɓɓe nelaɗo Allah pop canki ganarma ko wiyete Makka
ko ɗiɗo tan biteɗo alqasim wa abdoullahi wa amma al baqiyat fa min madina ridal mawla li kulli biddawami noon ceeri cheikh wi alqasum e abdoullahi ɓeyɗen woni sankiɓe to makka e ɓiɓɓe nelaɗo allah kono noon kalmo nelaɗo allah jibinno ubba ko madina zeynabu ko madina ruqiya ko madina fatima bintu ko madina ummu kalsum ko madina ibrahima ko madina kamɓe fof ɓeɗo joyo rewɓe nayo e gorko goto ɓe ubba ko madina kono noon rewɓe worɓe ɗiɗo ɓe abdoullahi alqasim ɓe ubba ko wiyete wa qasim summa abdoullahi ɗahir ɓe makkata jaahum haalul himami ɓeɗo fof gandanma ubba ko wiyete ɓen ɗiɗo ubba ko makka joyi heddi ɓe ubba ko wiyete madina kanko e gardugol musidɗo men obama o namdima annabaɓe no poti annabaɓe koɓe temedere ujunere e nogas nayo annabi temedere ujunere en mbiyata 124 000 annabi 124 000 annabi allah suɓima e nder mabɓe kadi ko wiite 13 waɗi ɗumen nelaɓe e nder nelaɓeɓe kadi o suuɓi hen joyo o waɗi ɗumen ulul azmi e nder ulul azmi en moussa isa huud ibrahima mouhammad sallllahu alayhi wa sallam allah rokki ararayo nelaɗo mouhammad sallllahu alayhi wa sallam oɗo musidɗo o haali tan o wi ko diallo o wiyete o wi namdal makko ko wiite gandarma meta aduna ene gasa ko meta ko gonga walla wona gonga saabu eɗen jii guila baba adama fuɗɗi on so guila baba adama feeni ɓe jibine ɓe maayi ɓe jibine ɓe maayi meta aduna o ko noon wayi walla ala wona noon wayi meta ko hollum e ko jabademo mbiyetemo tan ɓen jibine ɓe maayi meta macca ne waɗi remplaçant walla ala remplaçant ɓaade macca ne waɗi remplaçant o yalta so tampi o naata wadde paamen aduna wadde en jogui kono macca ne waɗi fende macca wadde aduna noon waɗi fende montre gasi wadde paamen on janggata ɗum tan koye macca ne waɗi remplaçant aji o yalta o naata wadde aduna on jibine ono maaye kono macca ono waɗiri haaɗi wadde aduna ono waɗiri haaɗi namdal makko ɗimmijo kanko ceernajo Diallo o wi so tawi neɗɗo maayi meta dargue mum darima walla ala dargue mum darima kono kanko o wi o confirme wonde kala maayiɗo dargue mum darima ɗum kadi dokkitamo yeeru tan koye aduna metta so tawi élevage ji naati e nder classe ene mbaɗa ko wiyete devoir aɗani kala gasnuɗo devoir um wona yaltat classe o acciron ɓe cuwa gasnuɗo ɓe kono eɗen gandi wona ñande hen corrigé wadde kala neɗɗo maayiɗo e aduna firti ko devoir makko gasi o yeehi mais holde o heɓata bulletin makko koma dargue daro ndeke dargue makko suwa darade kanko oɗon ɗon waddi eɗen jangga e ɗum ɗon fa ahmadullah ala intihaihi ka hamdina iyahu fi ibtidaihi fa nasalullah bi mahdil karami salatu ala nabiyil ummi wa alihi wa sahbihi zawil huda wa kulli muslimin oman bictada mi salmini musidɗam biteɗo ceerno ɗom toon to sénégal kawil kanko e aliou badara adama ka en kamɓe pop en calmini dumganaɓe e duɗal dumga kamɓe pop en calminiɓe en juurimama en ñaguima duwaw eɗen mbiya yo allah ɓamtu ko ɓamti ko yo allah ɓamtu ko suwa ɓamtade ko yo allah reen partout wura e ladde gam mouhammad sallllahu alayhi wa sallam barka ceer